بسلم ثم سلم على النبي ولي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي شفنا وويل الله تجيجو oburni daha taga honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere fen jeyi ɓataake bindaɗo naasaande jeenayi jolal hitande ujunɗe nogase tati ɓatakuji men faati koye taarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guine bissau guine conakry hay diaspora o kala moni kala ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a o min duwanimama alhamdulillahi rabbil alamin en mbi'i alhamdulillahi rabbil alamin en jetti allah baɗɗo ni waɗani en ni waɗirani en ni ko yettude allah no feewi hanki ñalawma o en keeɓi ɓatakuji kewɗi ɗi ndawa janguidde kono kadi ko settade ngol ɗo cettogol so wonano enen en jaltinta haala jananka ni ojo janano ni wuro janango ni inde janande en pawanno yimɓe kala ketto tikkodirnoɓe harmodirnoɓe ha moni kala huni somi maayi woto ara sa maayi mi arata joddodi ñamdi alhamdulillah seedeji daña hen runtodirnoɓe e leeso ene kaaɓi ene ceerti gartodiri e dow teddugal gartiri ɓesguji mumen gam yidde kadi wondidde alhamdulillah pop ko barke ɗeɗo jewte won yanoɓe ha tribunal ene goni tribunal ene ñawodira debbo e gorko goto mabɓe kada wali procédure accude ɗum ha laaɓa gam barke Yusuf won mawniraɗo e miñiraɗo sertunoɓe haalaɓe bone mahadi huɓere nde ɓe ndendi ɓe dañi hen caɗele caggal nde goto foof ne joguiɗon rewmum e sukaɓe mum haɓe joncodiri moni kala heedi banggue mum ɓe joddode sukaɓeɓe rewɓe ɓe ñamdela hal gotal alhamdulillah won runtinoɓe jinnaɓe mumen ske ɓatta koye ɗi fof nani ceerno nanɗo windi ko yettude allah ɗum ɗo henna ndeke ceerno Khalidou ko mbaɗɗen ko allah tan andi ɗo tolni enen en ganda ɗo tolni ɗum noon moƴƴere wonde hen nde minen haaloɓeɓe e onon hettiɓe e ɓenninoɓe e saroɓe e duwotoɓe enen pop yo allah feccu men baraji ɗi
sabu ko minen kalata kono ɓenninoɓe ne goodi ha woɗɓe naftoro moni kala hande koko teddi moni kala wonko fawi dow mum won fayiɓe dow keecima ɓen cabbi ko ha audio ara kañumen ne ɓenninaɓe saabi sa ɓenninani a decca wona e golle ma wona e nokkuma wona haydara fayiɓe e ma ɓe kadi anen a yañat ɓernde ma no min jañirni ɓenninanaɓe kamɓe ne ganda ko ɗon dewrata Allah alhamdulillah ko ni tan moni foof yo barkinoro hen ko yettude Allah noon ceerno Khalid ɗum ɗo henna ko Allah waɗiri ni ko yettude Allah wallahi hanki ɓerdam ɓuuɓ ha goymi ha mbimi joomam somi dañi guel ɗo corduguel tan yaltirɗo hen aduna o lawol gotol tan woto ɗum ɗo fof bonde mboɗo yiiɗi sene moƴƴiyam so neɗɗo duwima ɗum andu ɓerdum ɓuuɓi saabu holɗum sa gollima gollal ngal ganduɗa yimɓe garti ɓe kolliti minen de min mbayi hen ni min mbayi hen ni min ji min ceedima a yenanama ɗum ɗo hen moƴƴi hen to woto bonde hoto Allah bonnani en ɗum ɗo hen ceerno hoto bonno bonnu miijire bonnude foof yo Allah altu ɓerdum arta jeeya kadi e moƴƴinoɓe ha ɓeydo moƴƴude inchallah ceerno Khalid alhamdulillah ɗiɗo hen histoire ji wonno wonko coomi nder majjine jangguina hewɓe ɓerɗe caayi hewɓe ɓerɗe ɗe caayi ko wonno e ɓerɗe iwi alhamdulillah ɗum tan wonno fandare nde wona yidde dañde hen base wona ceerno Khalid dañi hen base wona Sar Abdoulahi Saar dañi hen base ɗum ɓenni alhamdulillah hande ken babiraɓe ken mawɓe ken resɓe ken jibinɓe yidde andede yidde tinede ɗum ɓennama ko yimɓe naftoro koye mumen yimɓe naftoro haala Allah ka yimɓe naftoro ko woni men ko ngaluji cuuɗiɗe nder min ɗi naftoro ɗen woto jettodiren woto gaybodiren woto kutodiren woto palodiren kutodiren jokkodiren kutodiren jokkodiren goni neɗɗo goto alhamdulillah yettude Allah hande alhamisa e aljuma janggo mamin gaddan mon ko wiyete sariya sariya nde tawno ko farilla gorko e debbo kala andude ñawoje Allah ko farilla ɗum ko farilla andude ñawoje Allah ko waɗɗi e ma ɗum ko farilla debbo e gorko pop wona ceernajo tan wona almudo ala ko kala mo Allah tagui ene waɗɗe dow mum andude ñawoje Allah ɗe ñaawi e dow mum sa anda sa golli Allah ala ma haaju haydara andu no Allah rewrete mba sa yiiɗi woɗɓe ne mbaɗa ñemba sa ñembima tan ko ɗaccuɗa andu ɗum ko farilla ɗum jeeyi sababu hande mbiɗen ceerno Khalid mboɗo yiiɗi nayono ɗen rewɓe ɓe e worɓe ɓe ko Allah ñaawi e men ko Allah farli e men ko Allah haaɗi e men inchallah on saaha so tawi yonti aljuma janggo ma en jooɗo altina garowo altina gartoyo o ko nden min gartoyta e moon min gaddana moon annabi men mo cuɓiɗen taw kadi komo mbawɗen yewtande bandiraɓe inchallahu rabbi so haaji jomiraɗo ɗum noon ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama ko duwatoɗa ko kadi mi wima alhamdulillah amina ya rabbi assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe garane jewte men ceerno Khalidou bisimilla julde jude mondo boɗo manta annabi ɓuroɗo wille aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam en calmini dendagal julɗoɗo woni kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna en calmini ceerno men ceerno alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko kono en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kono en calmini kawmen ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah dumno e makko cellal ko noon guiƴi men ceerno Abdullahi Khalilou en calmini ceerno Madani Tall en calmini ceerno Saïdou Nourou Seydi Tall taw ko almami ɗon en calmini ceerno Souleymani Bal en calmini ceerno Ahmadou Diago sohna Hawa Soto tiri yimme taweteɗo ɗon ɗo Paris bani men debbo Kadja Mbaye yo Allah yoɓe moƴƴere kono musidɗo makko Astou Diaw en calminimo no feewi en calmini ceerno Harouna Ly to gonŋeji yo Allah yoɓe moƴƴere gorko moƴƴo
kono en calmini sohna Aissatou Daya Dieng ɓurɗo andirede sohna Hindu Dieng, min calminima no feewi. en calmini Ifra Karfa Soto ko jatigi men moƴƴo Karay Sira tedduɗo, kanko e moƴƴo wondiɓe makko, mawni ko ene miñi ko ene suddiɓe makko, sohna Hawwa Sow, sohna Fadimata Bakku Gueye, Seyni Karfa Sow, Aissa Soumare, en calmini ɓeɗo no feewi. Kayde Diako, sohna Haw Konté, joom mesalal mo ganduɗa eɗen jogori jofte to mum, so hawre welede Allah janggo kikiɗe inchallahu taala. Ceerno Yahya Guissé, sohna Guedde Guissé, on calminama. En calmini dondunaɓe foof, Baba Moussa Pam e sohna Aissatou Saar, en calmini jafannaɓe kala. Mawɗo Oumou Touré, yo Allah wurne ko juuti lawma cellal. Faati Ndiaye, Salamata Ndiaye, Jibinaɗo Diop, Binta Oumar Diop, sohna en calmini kamɓe kala, hay goto en keddani. Ceerno Ahmadou Sy to Lo Havre, sohna Fadimata Konnati, eskey ɓeɗo yo Allah yoɓon moƴƴere hokkon sagoji moɗon. Ceerno Samba Mamadou Abdullahi Seydi Gangue, Kadia Pende Dawda Mariam, mi salminima. Kono Sira Samba Hammadou Dahiru, mi salmini onon foof, mi nawti on ha to Boseyaɓe. Ceerno Baya Thiam, sohna Aissatou Ndiaye, mi salmini on yiɗɓam, yo Allah yoɓ on moƴƴere, yo Allah wurnu on ko juuti. Mawɗo moƴƴo Soda Konté, mi salmini Ceerno Sharif Mbodj, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Sohna Zeynabou Konté, mi salmini Ceerno Yahya Konté. Baba Samba Gueye e mawɗo Manguel Gueye e banam debbo Rahmatullahi Gueye, mi salmini on no feewi. Mawɗo moƴƴo Munoyi, mi wima Mbodj. Baba Dawda Thiam, mi salminima no feewi. Mawɗo Selli Niane, Samba Thiam, Oumar Ndiaye, Ba Mum Sile Ndiaye, mi salminima no feewi ha to Sange. Mi salmini sohna Rahmatullahi Lam, Sanar Guissé, Aissata Abdoulaye Sy, mi salmini Ceerno Abdoulahi Diop e badiraguel am. Sohna Aissatou Wele, mawɗo moƴƴo to Jogol, mi salminima, taweteɗo ɗo e leydi he. Mi salmini jeefu en, mi salmini Tokar Nene Zeynabou Hamme, kono mi salmini Baba Hamme Sy, yo Allah yoɓ moƴƴere. Mi salmini Ceerno Diambaro, Ceerno Mouhamadou Kane, en calminimo no feewi. Ceerno Mouhamadou Diallo, Ceerno Mahamoudou Ba, Ceerno Ahmadou Ba, ɓeɗo fof tawete koɗo Tarab ɗo, yo Allah yoɓon moƴƴere. Mariam Mamadou Demba, mi salminimo no feewi. Amara Camara, ɗon ɗo foye Aman Dieye, mi salminima. Mi salmini Ceerno Ndiaye, gonɗo e jillu mum e o saaha. Coumba Habi Lam, mi salminima. Ibnu Oumar Pam, Houley Ndiaye Soumare, kono en calmini mawɗo moƴƴo tedduɗo biyeteɗo Tamara Ahmadou Ba, yo Allah yoɓe moƴƴere. Mawɗo moƴƴo, mi salmini galle o kala, kono en calmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Yero Thiam, jom suudu mum Binta Thiam, kono en calmini mawɓe moƴƴuɓe Usoyi Ndiaye e cuddiɗo makko Mariam Ñiwa Ndiaye, en calmini ɓeɗo kala. En calmini Yaye Ndiaye, Aissatou Dem, en calmini ɓe kala, kono en calmini Habi Oumar Wadda, en nawtimo ha to Mauritanie to wiyete Kay Haydi. En calmini Mamadou Seck, en ñaguima Allah yo Allah hokkumo cellal, hokkamo sago makko. En calmini Ceerno Ahmadou Soukay Radji, toon ɗo Serti. En calmini cuddiɗo makko Fadimatou Dia, kono en calmini Ceerno Mouhamadou An, taweteɗo ɗon do Cherzi, ɗo ganduɗa ko ɗon jogorɗen jofde hande e oɗo kikiɗe, so hawre welede Allah ko ɗon balleten. En calmini cuddiɗo makko taw ko moƴƴo, taw kadi ko ƴiƴam men enɗam men biyeteɗo sohna Hawwa Sy, yo Allah junnu gurdam moɗon. Seydi Sar, en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala. En calmini mawɗo moƴƴo biyeteɗo Bokara Sall, alhamdulillah jeeyato cubalel, kono taweteɗo ɗo e Senje, kono oɗo saaha gonɗo e jillu mum to Sénégal, yo Allah yoɓ moƴƴere. Kono en calmini cuddiɗo makko taw ko esi meɗen biyeteɗo Mama Bébé
taw o yetta ko dia yo Allah yoɓ moƴƴere junna gurdam. En calmini julɗo foof ɗo woni Seydi Sar. ɗum noon konngol artat e ma kalana en holto jiɗɗa ɓaggore ɗen e on saaha jokken yewtere men inchallahu taala. Seydi Sar. ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama, golle ma jooɗi peewi, a weltanama no feewi. hande nayotoɗen koye andude sariya Allah o mo fawi e dow meɗen, nde tawno neɗɗo wawande julɗo dewowo Allah tawa anda ko Allah farli e makko o wawa. nelaɗo men tedduɗo o mo jaam ikkise goni o wi ko farilla julɗo debbo e gorko kala andude Allah, andude ko farli e muɗum. kala kaɗa kollay diine so tawi a anda gollirɗa tan ko ñembude, a andude a ala hay gueɗal gotal faade Allah. Allah ñembetake, Allah janggat gandamo ko adresse labɗo ceer. sa yiɗi iwde leydi gondi walla nder leydi ndi aɗa yaaha galle Sar Abdullahi Sar alay saago ƴetta adresse. sa ƴettani adresse a wawa andude. Abdullahi Saruji ne keewi, leydi ndi ne yaaji, a andani adresse a ƴettat, a woofata. Allah way kono jokkodira way kono numéro téléphone, sa woofi tan wona e makko janta. a waɗi composé numéro am téléphone, a acci chiffre a waɗi hen goɗɗo a hayti yande am ko ni. il faut no jangga ɗum ganda ɗum keeɓa numéro o mbaɗamo e hoore mbawa andude mo ni. Allah rewrete, Allah rewretake elle walla ñembude kayre rawatanmoɗo ala, a janggat paama. ɗum noon ko debbo o e gorko kala ko farla e men, wona jawdi ndi farla e men, wona ɗanle ɗe, wona kuɓeje ɗe, wona otoji ɗi, wona wutteji ɗi, wona yenqeji ɗi, wona inɗeli ɗi. ko fuɗɗode nde taw ko andude Allah o. sa anda Allah yahata. gandita Allah noon koye laaɓe ɗe Allah waɗe maɗe. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɗum jimmi gaddanen yimɓeɓe alhamisa hande o e janggo o, so Allah jaaɓi ase ɗo altina garowo o, altina gartoyowo woni 16 nduɗo lewru ko nden gartoyten e bandiraɓe inchallahu rabbi. jewte sere ɗe noon ko hakkude alhamisa o aljuma o tan dartoɗen ɗo henna, poftoɗen ken wona yontere so Allah jaaɓi 16 ndu lewru gartoyen gaddanen ɓe annabi mo cuɓiɗen gam hoccodirde mabɓe inchallah so haaji jomiraɗo. ceerno Khalidou hande ko sariya paaɗen koye fiilayru, nde tawno ko Allah waɗi ɗum e rewɓe. ɗum hande jiɗɗen addande rendo ngo, beele rendo ngo naftoro. ceerno Khalidou bisimilla maɗa. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sar, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma. en jetti Allah no feewi. Allah moƴƴo o, tedduɗo o, moƴƴanowo jiyaɓe mum, teddinɗo jiyaɓe mum, o moƴƴani en, o teddini en kadi wawde jottade ɗo kadi e jokkude jewte ɗe mbaɗano ɗen taw koko naftata rendo. en jettiri ɗum Allah no feewi. eyyi hande mbiɗa jiɗɗa nayaroɗen ko banggue piilabbe, ko wiyete fiilayru. alhamdulillah, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. fiilayru oɗo darsu ko rewɓe tan jeeyi ɗum, kono kadi hay worɓe ne jeeyi. ene waɗɗi worɓe andude ɗum no waɗɗori rewɓe ni. sibi aɗa jogui ɓesgu, ene waɗɗima andinde ɓe aɗa jogui cuddiɗo walla suddiɓe. kala ko jimɗa aɗa foti andinde ɗum holno Allah rewrete. andude noon so fiilayru ari ema holno gollirta dewe ma Allah. so yonti laɓɓinede holno laɓɓinirta ɗum, e ñawore nde Allah ñaawi hen foof holno mbaɗirta ɗum. andude ɗum nde ko hunde waɗɗide. kala mo jimɗa gandina ɗum, anne kayne debbo ɗum ɗo koko waɗɗima. e kadi onon rewɓe jange shar'iyya, gande
so gorko jangi 10 an debbo ko nogas poɗɗa jangude sibi ɗeɗo dame e ko nandi e majje ɗum ko debbo tan jeeyi kala to gorko nodda to oto bangi ene wayno omo rendi toon e debbo kono ga yenna ko kanko tan jeeyi e keridi ba ko kanko debbo o wadde so tawi gorko jangi 10 an jangu nogas sibi aɗa jogui dame ko an tan heerori kono ne satti to gorko heerori e damal kañum tan wadde noon yo Allah wallu tinnoɗen mbatten hakkille e jangde hay goto jeeya wona debbo wona gorko goto foof ene foti jangude ɗum noon tinnoɗen e jangde mbete paamen holno Allah rewrete e on saaha ndewen Allah so tawi a famani gollal a wawa gollude ɗum no haniri ni wadde sa wawa gollude no haniri ni a dañata e gollal he ko foti dañede hen ko ɗum noon yo Allah wallu Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen e namdade galle mahaɗo ha yooɗi waɗa karoje ha yooɗi waɗa almuwaruji ha yooɗi sinka yonna waɗa kanŋe nder ha jalbi taw ko kanŋe marjan e lu'ulu kala waɗa coktirɗe soka ha tiiɗi aɗa dari ɗon a wawa andu ko woni nder so wona coktirɗe nanne hen sokte so soktama naata so soktaka wawa natte coktirgal noon ko ɗum woni namdal gandal ko coktirgal kañum soktata gandal wawa heɓede ɗum noon mboɗo yamira mboɗo wasiyo almuɓe sernaɓe moni kala yo jawwonde coktirgal goɗɗo o moni kala yo jaɓatde coktirgal goɗɗo o cokta ganɗo yaltina ko woni yimɓeɓe naftoro Allah walla men ceerno Khalidou paaɗen koye piilaɓe nde tawno sukaɓe rewɓe ɓe aɓe cohli andude ɗum rewɓe ɓe aɓe cohli famde ɗum nde tawno ko kamɓe poti janngude ɗum kadi gandal foti ɓurde yodde koye debbo saabu sukaɓe ɓuuri ɓattade ko debbo kadi ɓuuri wawde haaldude e ɓiɓɓe mum ketto ha tenti to banggue ƴiƴam banggue ɓesgu ɗum noon ne moƴƴi debbo jangga ha faama hande alhamdulillah ne yaaji ne tawe ɗemɗe kala hay heferɓe hande ne paami diine men o tawa ɓe jangga ɗum saabu nanayi ɗemɗe mabɓe he nanayi bindi mabɓe he windi nanayi ɗemɗe mabɓe he ɗe ɓe janggata ɗe ceerno Khalidou piilaɓe no poti no ɗe mbayi e hol ñawoje majje bisimilla maɗa mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi mi ñaganimama yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama piilabbe nde namdiɗa de piilabbe ko tati tan ko jangguɗen eɗen mbawi hettidade no moƴƴi ko haalte ko mbete mbawen famde so ɗum ɗo ari e men holno gollirte ganden gollal fof ngal ina golle ɓayde ko patugal e Allah waɗi ko ñawoje ɗen ɗon ñawoje so tawi a anda holko Allah ñaawi e ngal ɗo gollal ene harmi e ma an golla ngal gollal hay sinno gollal ngal ina dagi hay sinno gollal ngal ene dagi ene harmi e ma golla gollal ngal ɓayde a anda holko Allah ñaawi e ngal gollal la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fihi ene harmi golla gollal taw anda ko Allah ñaawi hen hay sinno gollal ngal ne dagi wadde noon tinnoɗen to bange piilabbe ko tati ɓuri jangtede hen fiiloto heɓata ƴiƴam ko debbo puɗɗotoɗo fiilade joni debbo mo ganduɗa o meeɗano fiilade ko joni fiilayru watti arde e makko ko suka omo famɗi duuɓi ko joni o ƴafti seeɗa ko joni woni laawol makko garwaniwol omo yiya
ko wiyete ƴiƴam fii leyru. oɗo o jogii ko ñaawore makko timmude taw ko bange makko tan. O jogii tan ko ñaawore makko bange o jiida e ɗiɗo ɓe jogorɗen haalde heddiɓe ɓe en cuwa haalde ɓe. wadde tafe jogonɗen haalde ɓe kala goto e maɓɓe jogii ko ñaawore mum bange taw ñaawore makko jiida e ɗiɗo heddiɓe ɓe. wadde gadiɗo o woni debbo mo ganduɗa ko suka tokoso ko joni o fuɗɗi wattude yiide ƴiƴam fii leyru ko joni o ari hen e ban guesa. wadde oɗo Seydi Saar o jogii ko ñaawore makko bange ma en ngare ñaawoje he so hawri e welede Allah. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy gadiɗo o ko puɗɗotoɗo fiilade suka debbo ƴaftiɗo puɗɗotoɗo fiilade ma en garto e ñawore makko. ceerno Khalid holi ɗimmo o caggal nde kalɗen gadiɗo o. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi. yo Allah yoɓe moƴƴere e namdal ma payodingal. eyyi ko noon en kaali gadiɗo o ɗimmo o mbiɗa ɗimmo o ko debbo mo ganduɗa o fiilima o filtima kadi o filtima o yi ƴiƴam laaɓi kewɗi ha o andi aada makko. o fiilima laabi jonɗi seeɗa ha o andi aada makko. yeru kala nde o fiili ko balɗe 6 tan o heewi wadde o laaɓa o dañi aada makko kanko. wadde oɗone ko ñawore mum bange o jiida e mo cakkitoɗen haalde o jiida e o mo gaɗiɗen haalde. one kadi ko ñawore mum bange jogii o jiida e ɗiɗo heddiɓe ɓe mo gaɗiɗen haalde o en kaali ko joni o fuɗɗi yiide ƴiƴam o suwa dañde aada o ko ñawore mum bange. ɗimmo o noon o yiiti o dañi aada o andi kanko kam balɗe tan o heewi wadde e fiilayru. wadde o dañi aada. wadde oɗone ko ñawore mum bange o jogui. ñawore makko e ñawore jiyowo ƴiƴam joni o wona goto foof ko ñawore mum jogui. so on ɓenni ko tataɓijo o mbinoɗen ko pecce tati ɓuuri jangtede hen. feccere tataɓire nde walla tataɓijo o on ko debbo cowiɗo. debbo cowiɗo ene yiya ƴiƴam so yi ƴiƴam kankone ko ñawore makko bange o jogui o jiida e ɓeeto ñawoje. fodde pecce no ɓe dokkira jiida hay sinno kamɓe foof eɓe ndendoya e ñawore wotere won fannu moɓe nandi ko kamɓe foof ndendi e nden ɗon ñawore. ɗum ittata kam goto foof ene jogui ñawore mum bange nde jiida e ñawore woɓɓe ɓe maɓe ndendu noon e ñawore wotere. kono noon goto foof kadi ene jogui ñawore mum nde jiida e woɓɓe ɓe. wadde fiilotoɓe ɓe yiyoɓe ƴiƴam ɓe taw ko ƴiƴam fiilayru ko ɓeɗo tato ɓuuri jangtede hen. debbo puɗɗotoɗo fiilade joni e debbo joom aada o fiilima o filtima e debbo reedu ɓeɗo tato. joni noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou ɓeɗo henna tato ɓuuri jangtede. puɗɗotoɗo joni mo ala aada e piilotoɗo joguiɗo aada ne andi ko balɗe 5 6 e oɗo henna debbo cowiɗo. hade min arde e ñawoje mabɓe fiilayru ko ƴiƴam jalto jaam holiɗam ƴiƴam ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi
yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltima sanne eyyi fiilayru kañum ko ƴiiƴam jaltinojam hoore mum ɗam ganduɗa wona neɗɗo o tuuyete taare wona taare no taare jettortomo ni tan o yaha o taaru yo ala wona noon kanjum ɗum heewi ko bettude ko kanjam yaltinta hoore majjam taare heewi ko waynade heewi ko tintinde e ko heddi ko fof ko noon heewi waade kono so tawi ko fiilayru kañum heewani tintinde hen saaha ko ɓuuri heewde heewi ko bettude kanjam yaltinta hoore majjam ɗam namdaki uttugol ɗam namdaki tintinede kanjam ɗam jogii ko programme hoore majjam wadde ko kanjam yaltinta hoore majjam taw kadi ɗam yaltirta caggal debbo o e to yarete dow wuro to ɗam yaltirta toon ala ɗam yaltirta ko banggue yeeso makko taw noon ko debbo mo ganduɗa ene nawanimo rondade ko wiyete cogogol walla reedu wadde noon ko ɗum ɗo woni ƴiiƴam mbiyeteɗam fiilayru ƴiiƴam ɗam ganduɗa e ɗam yalta ko kanjam yaltinta hoore majjam taw kadi ɗam yaltirta ko yeeso ɗam yaltirta caggal mo ganduɗa ene rondi aada koye on ƴiiƴam fiilayru yaltata wadde en kaali ko ɓeeɗo tato woni ɓe fiilayru yaltata debbo mo ganduɗa ko ngolɗo lawol woni lawol makko gadigol omo yiya ƴiiƴam ɗam kalɗen joni ɗam oɗo ko ñawore mumma e ngar hen joni e debbo mo ganduɗa o fiilima o filtima o dañi aada oɗo kadi ene jogui ñawore mum e debbo mo ganduɗa ko cowiɗo hen saaha omo yiya ƴiiƴam e saaha nde o sowi nde one ko ñawore mum jogui wadde ko ɓeeɗo tato ɓuuri jangtede to banggue wawde yiide ƴiiƴam mbiyeteɗam fiilayru ɗam ganduɗa so tawi ari e makko kanko debbo o wiyama yo woppu julde o rokkama happu o woto juul e nder happu o so wona taw happu o koko gasi ɓenni e on saaha hay somo heddori ƴiiƴam omo wawi julde ma en gareɗen ñawoje so hawri e welede Allah ko ɓooyani ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere moon buuɗal yurmede mboɗo wasiyen tan mofte leppiɗi no feewi saabu ɗiɗo hen no leppi baɗaɗi ɗi kala ko poɗɗi ɗannanede gande duuɓe kitale ko poɗɗi yoɓanede duuɗe e duuɗe ko poɗɗi tenanede leɗɗe ko poɗɗi yelanede gawri ko poɗɗi yelanede lacciri ɗum noon are moon arde moon e neware are moon arde moon e neware ha e daɗɗudi moon mofte woto pijire ko gandal woni ɗo ɗum noon ɗiɗo hen no leppi ɗi batten ko fate fiilayru ehe moon bandiraɓe kettoɗe no moƴƴi cukkiton noppi moon ko ɗo diine moon fuɗɗorto ko ɗo kadi dewal moon Allah fewata debbo e gorko kala yo hetto joƴƴina sukaɓema rewɓe ɓe ketto cukalon ma nde won tokkuton kala rendinɓe pawanaɓe bultuf ɓe keɗo ɓe naftoro nde tawno ɓe gonata koye janggude fiilayru holno wayi ceerno Khalidou joni ko ñawoje mabɓe garaten natanten ko ñawore suka debbo puɗɗotoɗo fiilade joni ceerno Khalidou bisimilla maɗa on holi ñawore muɗum mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltanimama no feewi a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere eyyi mi nani namdal ma bangal fayida joni noon ko ñawoje ɗe jiɗɗa naten goto foof kamɓe tato goto foof holko woni ñawore muɗum mo gadiɗen haalde o woni debbo mo ganduɗa ko joni o fuɗɗoto fiilade oɗo gadinoɗen haalde gadoɗen kadi haalde ñawore makko kanko debbo gadinoɗo haalede o mo ganduɗa ko joni o fuɗɗi yiide ƴiiƴam lawol makko gadigol o yi ƴiiƴam ko wiyete fiilayru ko holko woni ñawore makko happu mo rokka woto juul
woto hoor oto yette happu o kanko o ala aada kono noon ñande o yi ƴiƴam nde yo lim ñalaɗe ɗe yo lim ñalaɗe ɗe kala to ƴiƴam ɗam darti yo lootoyo o juula o jagga balɗe ɗe o dañi de o teskoɗe kala ɗo ƴiƴam darti yo lootoyo o juula so darti ko e ñalawma gooto yo looto o juula so darti ko e balɗe ɗiɗi yo looto o juula ɗon ha balɗe 5 jeegom jeeɗiɗi kala ɗo ƴiƴam makko darti tan yo yaha o lootoyo o juula kanko o suwa dañde aada ko joni o fuɗɗi ko joni o naati e ɗen golle joni noon so ƴiƴam dartaki ƴiƴam makko so dartaki yo yaha yo ɗaccu ɗam yaha kono woto juul ha o daña balɗe 15 happu makko to haaɗi ɗo ko balɗe 15 piiliɗo rokka tan ko balɗe 15 ɗo kamɓe fof poti ɗon kanko joom aada o e kanko puɗɗotoɗo fiilade joni o kamɓe poti ɗo ɓe jewtata balɗe 15 kala ko heewi debi reedu o noon ala hen ey ko ɓeeɗo tan joni noon so tawi yettima balɗe 15 ƴiƴam dartaki kanko yo daro o looto o juuloya ƴiƴam ɗam natti wonde fiilayru ko ɗam ƴiƴam jarga ko ƴiƴam rafi ɗam natti wonde ƴeeƴam fiilayru wadde noon mo suwa dañde aada ko joni o fuɗɗoto fiilade oɗo ala aada o wiyaka balɗe naggam darto ala kanko ko wurtan to darti fof ko adinde omo daña balɗe 15 kala ɗo ƴiƴam ɗam darti ko ɗon o dartoto o juula so dartaki noon yo yaha ha timma balɗe 15 ɓayde koko reggodiri so timmi balɗe 15 so dartima ene moƴƴi o looto o juula so dartaki kanko yo darto ñawore fiilayru ko ɗon haadi balɗe 15 kono noon wona alay saago mo yettoyo toon ala hay sinno koye balɗe 2 ƴiƴam darti yo lootoyo o juula hayso balɗe 3 ƴiƴam darti yo lootoyo o juula ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle a jarama Seydi Sy golle ma jooɗi peewi o ko ɗum woni ñawore mum ko puɗɗotoɗo o ala aada no yiiri kala ɗo darti kala o loototo o juula o rewiniri noon kono noon no ardi kala ɓurata balɗe 15 ceerno Khalidou o ko ɗum ɗo henna woni ñawore mum goɗɗo mo joom taƴo jiyo woni taƴodira kono koye aadaji muɗum ceerno Khalidou eyyi mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi eyyi mi sukki en paami ɗo henna oɗo ko ni woni ñawore makko kewendi ndi ene jogui to haaɗi kewendi ndi ene jogui to haaɗi to banggue malikiyankoɓe kewendi ndi ene jogui to haaɗi kono noon ko ɓuuri famɗude ko elle dottode ala hen hay sinno ko duñanɗo wotere ƴiƴamal seeɗa ari yo andi ko fiilayru ɓayde mo hewno yiide ƴiƴam e on ɗon saaha eyyi hay sinno ko seeɗa ƴiƴam kay hay sinno ko seeɗa yalti e makko yo naggo ko fiilayru kewendi ndi noon ko balɗe 15 haaɗi hay sinno ko seeɗa yalti laaɓi yo yaha natti arde yo yawo lootoyo so e nder heure goto ɗam reggodiri yalti tan darti o yiyani haydara fajji yo yawo lootoyo so ñalawma goto yi ƴiƴam dartima yo yawo lootoyo so ma woni balɗe 2 darti yo yawo lootoyo kala to darti yo yawo lootoyo so dartakine o dañi balɗe 15 hayso dartaki hankadi ko lootoytoɗo wadde a faami oɗo ñawore makko hannimo ko balɗe 15 balɗe 15 so timmi hayso ƴiƴam dartaki ko dartotoɗo mo looto kono mo jogui ñawore wonde mo ganduɗa ƴiƴam mum ene taƴa kadi o yi ƴiƴam omo wondi e ƴiƴam ɗam ɗo wondi e ƴiƴam ɗam ɗo ƴiƴam ɗam
o dañi hen balɗe ɗiɗi ɗam taƴi natti arde yo looto yo watta julde o jooɗima balɗe ɗiɗi goɗɗe tan ƴiƴam arti ayi ɗo henne yo woppu ko juulanno kadi o continue ko fiilayru ndu woni ɗon o wondi hen balɗe ɗiɗi kadi taƴi natti arde caggal ɗum kadi o jooɗima balɗe ɗiɗi goɗɗe kadi caggal ɗum ƴiƴam watti arde yo woppu ko juulanno kadi ayi ɗo balɗe lombiɗe ɗe o yiyata ƴiƴam ɗe o limata ɗen balɗe ko fodde balɗe ɗe o yiyata ƴiƴam ɗe tan o limata kanko oɗo o yarano noon so ɗam dartaki balɗe ɗe o yiyata ƴiƴam ɗe so timmi balɗe 15 kadi yo darto hay so ɗam ari yo darto o watta julde kono ɗo o limata ñalaɗe ɗe foof ala balɗe ɗe o yiyata ƴiƴam ɗe o limata ɗen o limarta tan ko balɗe ɗe o yiyata ƴiƴam ɗe o takkodira ɗumen to banggue limore ha timmoya balɗe 15 so ƴiƴam dartaki kanko yo darto o watta julde ɗo looto yo watta julde ko ɗum ɗo woni ñawore ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ɗum noon bandiraɓe rewɓe mbatten haqqillaji no moƴƴi hande o ko ɓuuri hewde rewɓe hande taw ko ellotoɓe keewi ko yiide ñalawma goto darto jiya kadi joɗɗo balle ɗiɗi jiya kadi ñalawma tataɓo ɗum hande ne heewe rendo ngo ɗum noon on paami no wiiri kanko ceernajo o sa yi so dartima tan loota juula so arti kadi ganda ko fiilayru ha jettoɗa balɗe 15 sa yettima so jokki an looto hankkadi ni juula hay so tawi ene ara ɓattoɗa noon gynécologue ma jaaha ƴewya so tawi wona rafi hankkadi ni ene gasa kono kadi eɗen gandi hande poɗɗe kewɗe ƴetteteɗe ko wayno plani familial o ene ɓeyda hen bone mawɗo woni planique o ne ɓeyda hen caɗele mawɗe ene moƴƴi noon kala ko neɗɗo ne waɗa yo ya ƴettoya wasiya faade e tugnorgal muɗum woni on sage femme ma walla gynécologue ma jaafoɗon ceerno Khalid Abdullahi Sy puɗɗotoɗo fiilade kame hoore mum ɓennata balɗe 15 o arta e falillaji makko holno ɗon wayata Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama piiliɗo debbo piiliɗo taw ko joni o watti yiide ƴiƴam kanko ko joni o fuɗɗi fiilade mbiɗen ko balɗe 15 o rokka ƴiƴam yawtata ɗon so ari ha balɗe 15 ƴiƴam gasani kanko yo darto o watta julde to banggue sharia nanguimo ko laaɓi caggal balɗe 15 kala ƴiƴam ɓeydi ɗam toon ɗum wiyete ko ƴiƴam jargo ko rafi ɗum wona ƴiƴam fiilayru kono noon to banggue sharia o nanga ko laaɓi ɓayde kay balɗe 15 timmi fadde noon ɗo sharia nanguimo kanko ko laaɓɗo so tawi mo jogui joom galle ene wawi yettademo so nefanimo kanko o nefani ɗum so tawi ko korko wonno o wattat hoorde so julde o wattat julde hayso ƴiƴam ɗam ne jokki arde ɓayde o dañi balɗe 15 e ƴiƴam he ɗam dartaki balɗe 15 ɗe ko ɗon fiiloyru ndu haaɗi kala ko jokki hen wona fiiloyru to banggue ñawore kono ittata noon so laaɓi ko adi balɗe 15 ɗe o yahat o lootoyo o watta rewde Allah o watta wadde farillaji makko kala to banggue julde walla hoorde walla yettede walla ko nandi hen wadde noon o rokka ko balɗe 15 so ƴiƴam dartaki yo yaha toon so yettima ɗon noon hayso dartaki kanko yo darto so yiidi ƴiƴam jokka kono kanko o dartoto o watta rewde Allah kono noon balɗe 15 ɗe wona alay saago mo yaha toon ala ko so tawi ƴiƴam ɗam dartaki o yaha toon so ƴiƴam dartima kay kanko ɗo ɗam darti fof ko ɗon o dartoto so e ñalawma goto ko ɗon o dartoto so e balɗe ɗiɗi ko ɗon o dartoto so e balɗe tati kala to ƴiƴam darti o yahat o lootoyo o watta julɗo o waɗa farillaji makko kala so dartaki noon ene jokkodiri e arde yo oto darto ha o timmoya balɗe 15 so timmi balɗe 15 ɗam dartima ɗum kay moƴƴi tan yo lootoyo o jokka julde makko so tawi dartaki kanko yo darto ko balɗe 15 ɗon ñaware makko haaɗi kala ko ɓeydi hen ƴiƴam ne jokkiyade
ɗum haɗani ko laaɓɗo to banggue sharia ɗam ƴiƴam wiyete ko ƴiƴam jargo ko ƴiƴam rafi netti wonde fiilayru kono fiilayru haaɗi ko balɗe 15 ko ɗon fiilayru haaɗi wadde en gandi debbo puɗɗotoɗo fiilade ko ɗum ɗo tan woni ñawori mum o suwa dañde aada kanko ko do ƴiƴam ɗom darti foof ko toon so dartaki noon yo yah haw daña balɗe 15 so dartima ko addi ɗum yo darto so dartaki yo yaa haw daña balɗe 15 so dartima ɗon ne moƴƴi so dartaki kanko yo darto o looto o watta julde o watta wadde farillaji makko ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Haali Abdullahi Sy e heymon bandiraɓe rewɓe tinnuɗe no feewi tergal debbo ne waɗi sensible no feewi wona ko heeɓa kala waɗe hen ene jeeya sababu hande rewɓe hewɓe dañde ƴiƴam taw koye produit ji ɗiɓe kutorto gam hebde beelema e lelɗe mabɓe ko gueɗe denteteɗe no feewi jeeyowo wawi ko welnandema kono haalantama gonga sa rafama rungtoma keddoɗa e caɗele maɗa dentoɗe no moƴƴi bandiraɓe rewɓe kono ɗum ko kadi stress ne adda ƴiƴam walla kulol ɓurtugol ne yaltina ɗum ɗeɗe gueɗe kala ne moƴƴi yimɓe ndento ceerno Khalid Abdullahi Sy oɗo puɗɗotoɗo laaɓi ceer garaten koye ɗimmo o holi ñawore makko caggal wa andi aada makko kanko on gowɗo fiilade ceerno Khalid Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam weltima sanne eyyi ɗimmo o ko on namdiɗa joni en kaali gadiɗo o mo ganduɗa ko joni fuɗɗoto fiilade joni ko ɗimmo o kalten ɗimmo o komo ganduɗa ko joom aada o dañi aada o fiilima wona gotol ala o dañi laabi jonɗi seeɗa omo fiilo o dañi aada o fiilima goo o fiilima ɗiɗi o fiilima tati e to wawi haɗoyde foof woni kam laabi jonɗi wadde oɗo dañi aada ko ɓuuri hewde e kala dañƴo aada ene heewi balɗe ɗe o heewi dañje ɗe kala nde ƴiƴam arti ene heewi so ari ha ɗon darto wona noon alay saago koko darto ala ene waɗa saaha ne ɓurta ɗon ene waɗa saaha kadi ene ngakka ɗon kono noon kala joom aada ko ɓuuri hewde so arti ha ɗon ñande wondene ko ɗon tan heewi darade hewani woɗɗude ɗon no feewi so ɓeydima hen hewani hewde so manki ɗon hewani hewde wadde noon ko joom aada so balɗe 5 wonno aada makko ene heewi so filtima gongol so ari ɗon haɗa ɗon so balɗe 6 ene heewi wade noon so balɗe 7 ene heewi so ari ha ɗon kadi darto kala joom aada ene waɗi hen ko balɗe 3 piiloto ene waɗi hen ko balɗe 2 ene waɗi hen ko balɗe 4 ene waɗi hen ko balɗe 5 ene waɗi hen ko 6 ene waɗi hen ko 7 kala neɗɗo ene jogui aada mum aada makko noon so ƴiƴam ari ha ɗon ene heewi darade hay sinno ene waɗi saaha ene yawta so ari ha ɗon kam ko ɓuuri hewde ɓayde ko cellal omo selli ko ɗon tan heewi hadde joni noon o fiilima ƴiƴam ari omo jogui aada ko balɗe 5 o hewno fiilade tan o laaɓa noon tan hewno waade kono ngolɗo laawol de ƴiƴam makko ari ha balɗe 5 kono ƴiƴam salima dartade ƴiƴam yawti joni holko woni ñawore makko holno watta ɗum jiɗɗen haalde kala joom aada ene waɗa saaha ƴiƴam ne arat ɗo aada makko hewno haadde tan ƴiƴam yawta joni ƴiƴam ɗam so yawti kanko holno watta ko ɗum jiɗɗen haalde joni noon wonno aada makko ko balɗe 5 e yeru joni ngolɗo laawol ƴiƴam ari ha ɗo aada makko wonno ɗo tan ƴiƴam sali dartade yawti holno watta Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna koko ɗannante koko yelante koko tenante koko dawante alarba galle ceerno oɗon keɓa ɗum e daɗɗiteje mon e golle mon oɗon naftoro nanggue ha tiiɗa mofte woto nanguire ko bolle pooyiɗe mofte leppiɗi ha tiiɗa
mofte ha tiiɗa ko tan ƴetta haaju woppa beele mbawon humpitade tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede. ceerno Khalid Abdullahi Sy o joom aada ganduɗo aada mum, aada o yettima kono ƴiƴam ɗam dartaki hol ñawore makko. ceerno Khalid. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa foof mi ñaguima Allah yo jaam Allah e kisal mumen nden komi wonema, mi weltima. A jarama. Eyyi kanko oɗo joom aada, so ƴiƴam makko ari ha ɗo aada makko ɗo, ko balɗe 5 tan o heewi fiilade o laaɓa. Gila o fuɗɗi fiilade balɗe 5 tan gam so fiilima ɗum tan o laaɓat. ñande wonde kadi so arti balɗe 5 tan o laaɓat. joni ngol ɗo laawol ƴiƴam makko ari ha balɗe 5 kono dartaki jokki, ƴiƴam ɗam jokki. joni kanko holno watta? mbete o lootoyto o juulane walla ala? mbete o wasat juulde o jokka? e oɗon jogui ñawore. ay so tawi aada makko ari, ƴiƴam ari ha ɗo aada makko hewno haadde dartaki, kanko o ɓeydata e aada makko tan ko balɗe 3. balɗe 5 o waɗanno, ƴiƴam ari ha balɗe 5 dartaki, yo ɓeydu hen balɗe 3. balɗe 3 e balɗe 5 no foti hawrata ko balɗe 6. wona ko balɗe 6 hawrata. wadde noon balɗe 6 timmi, ƴiƴam dartima yo lootoyo o juula. ƴiƴam dartakine yo lootoyo o juula. o ɓeydata e aada makko tan ko balɗe 3 ɓurta ɗon. o ɓeydata e aada makko ko balɗe 3, kona ko balɗe 5 tan wonno aada makko darto. ngol ɗo noon salima dartade ɓenni, ko ɓenni ko noon ko balɗe 2 moƴƴi yo lootoyo, ko ɓenni ko ñalawma goto moƴƴi yo lootoyo, ko ɓenni ko balɗe 3 moƴƴi yo lootoyo, ko ɓenni ko ɓurti balɗe 3 kanko koye balɗe 3 he o haɗata, o ɓennata balɗe 3 o lootoyo to juula. hay so ƴiƴam dartaki kanko ko dartotoɗo o lootoyo o juula. joni noon aada makko eggi balɗe 5 fayi balɗe 6, aada makko fayi toon. ngol gongol arti ha balɗe 6, so dartima yo lootoyo, dartaki ɓenni yo ɓeydu hen balɗe 3 goɗɗe, wonoya balɗe 12. laawol gongol ƴiƴam arti aada makko eggi fayi balɗe 12. ƴiƴam ari ha balɗe 12 kadi salima dartade, o ɓeydata hen ko balɗe 3. balɗe 3 e balɗe 12 ko balɗe 14. joni yo yaa o lootoyo o juula hayso ƴiƴam dartaki. laawol gongol kadi ƴiƴam arti ha balɗe 14 salima darade, ɗo ko ñalawma goto o ɓeydata hen. sibi fiileyru ɓennata balɗe 15 ɓayde wona debireedu cowiɗo o. wadde noon ko ni o gollirta kanko joom aada. joom aada kala laawol ngol ƴiƴam ma ɓenni e aada mo wowno dartade, a wawa ɓeydude ko ɓuuri balɗe 3 hade ma yettade balɗe 15. a wawa ɓeydude ko ɓuuri balɗe 3. so tawi aada ma ko balɗe 12, an ko balɗe 3 ɓeydata. so tawi aada ma ko balɗe 13, ƴiƴam ari salima dartade, an ko balɗe 2 tan mbawɗa ɓeydude. so tawi aada ma ko balɗe 14, ƴiƴam ari salima dartade, an ɓeydata ko ñalawma goto wona balɗe 15. so tawi aada ma ko balɗe 15 piilotoɗa, so ƴiƴam ari ha balɗe 15 salima ɓennude, an a dartoto mbatta julde, sabi fiiloyru ɓurta balɗe 15. ɗum noon Seydi Saar, mboɗa andi ko ɗo kanneten yewtere nde hande, ha janggo so hawri e welede Allah jokken ɓeyden haaldemo kanko oɗo ɗimmo so hawre welede Allah. caggal ɗum payen e tataɓijo o, payen e ñawoje ko haɗa gollude kanko so fiiɗima, e ko yamira yo gollu so fiiɗima. ɗum noon Seydi Saar, mi salmini bandiraɓe foof, yo Allah waɗanen jaam, yo Allah waɗanen suturu, yo Allah hokku en
yaajeede yo Allah luɓen cellal luɓen poofaali juutɗi ɗum noon ha janngo so hawre weleede Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yo Allah Allah hokken famde ko haala ko. ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل. a jarama ceerno khalidou abdoullahi sy woni humpito woni gandal woni lamderago fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede mbiɗen humpitade ɓuuri humpede ɗum noon musibbam tedduɓe hettotoɓe yewtere moon buuɗal yurmede hande alhamisa o e aljuma janggo o koye ndiɗo mbadi min gaddanta moon so haaji jomiraɗo aset alet altin talata alarba alhamisa aljuma aset alet altina ñande 17 min gaftoya e moɗon inchallah gam addande moɗon annabi moon kono ɗeɗo henna balɗe ɗiɗi koye ndiɗo mbadi min gaddanta moon caggal muɗum mamin pofto ko ene tolno e yontere fawde gan saga min gaftoya e moɗon e yewtere moon tarihaji annabaaɓe kono noon wiide moon tan yeehi moon bandiraɓe mofte leppi moon janggon hen diine moon gandon ko diine tan woni neɗɗo so maayi o namdetake kuɓeji makko ɗe cakkaji makko ɗi wutteji makko ɗi a yangueli makko ɗi inɗeli makko ɗi ko bonnata ko ñaƴata ko o namdete tan ko diine makko gasi tene mayɓeɓe guila ma nan lele leydi tene duuɓe kitala ɓe ne leeli tene an ko toon paaɗa ko guurɗa e leydi he ko leleytoɗa e nder leydi ko ma ɓuuroye hewde ɗum noon liggonoɗen toon ganden toon kono liggonɗen aduna men ha cikkenen mayata kono kadi mbaɗen ko joni joni mayeten ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe. ya fama adama ileti ñamno dandamanoho sabu ɓerɗo minde ya fama adama ileti ñamno dandamanoho sabu ɓerɗo minde